assalamu alaikum amalikum bandiraɓe fulɓe assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe men garti salminde on e juurade on e addande on ɗo musidɗo men ono kaw men ceerno Oumar Ndiaye gorko Wuduru e wondude musidɗo men minen ono Saydou Gangue ɗo Parkane Halpularen e frère meɗen goɗɗo en wiye Alpha Alaji Mamadou Gangue min kaddo e moɗon o musidɗo mon Demba Ndiaye Nabaji Sibo arno salminde on e juurade on e yidde bismade koto men hannde o ɗo Port-Gentil e jewta yimɓe gowno waɗande on ko en men garta hannde yewtude e bandiraɓe ɓe fof noon Saydou Gangue bisimilla ma ɗon ko joguiɗa ɓeydude bisma ko e Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceerno Demba min calmini mo feewi machallah min calmini ceerno Oumar Ndiaye e musidɓe ndenami bandiraɓe meɗen ƴewani aussi encore plus e émission moɗon e tan e musidɓe tedduɓe ɗum mbiya tan mo waɗano abonné fof so ari wat abonné waɗa like waɗa commentaire mum fof ina wawi wadde addu amin e commentaire haala ko no yiiri vidéo ji e walla eyyi machallah ceerno Oumar assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Caggal yettude Allah e julde annabi Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam yimɓe ti jinnaɓe meɗen ceernaɓe men hohoɓe men diine hohoɓe aada ñallal men hannde noon ko ñallal hoore biir ko ɗiɗi lewru meɗen henna mars hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw eɗen jooɗi ɗo kadi e wuuro Port-Gentil leydi Gabon taw kadi ala ko joƴƴinen ɗo kadi ko sowna kadi affaire pulaw affaire kadi gundigal hakkude men ɗo e affaire hakkude meɗen kadi toon to meɗen ɗo ɗum noon mi wi on mbah mi weltima kadi e noddal nodduɗo kam ɗum ko nodduɗo ɗo ko kadi ko nodduɗo tan ko koye moɗon hakkude meɗen ko ndiyam e nder ndiyam sa jogui ndiyam e ndiyam tan ko tawata ko ndiyam tan woni ɗon wadde noon ɗum sertani ɗum noon Allah jarama on jarama mi sappo ko jiɗɗon namdade jarama. bisimilla min beltima ceerno men ceerno Oumar Ndiaye emin nodduma garɗa notade fulɓe fuutankoɓe fof luttiɗa ɗo henna wona minen tan nodduma kadi wona minen tan lutuma min bismima e ewnago men gewnima hannde ko yidde tan namdadema e holno jiiruɗa hannde e wonka men enen fuutankoɓe e dawrugol no jiiruɗa ɗum dawrugol hanguide e nder reedu Fouta. Eyi Demba Ndiaye a salminama a weltanama tigui e namdal ma ngal namdiɗa ko Fouta dawrugol mabɓe ko fati e banggue laamu leydi Sénégal so tawi en ƴeewi hannde Fouta koɓe liggoto hen walla koɓe mbaɗata hen e politique ko ɓe mbaɗira ɗum gandal ɓe mbaɗira ɗum kadi yidde leydi ndi walla yidde koɓe ko naftataɓe ɓe ƴewata kamɓe tan koko nafata posuji mabɓe hannde ko ɗum woni hannde gonka mabɓe ko ɗum woni darde mabɓe sinno neɗɗo o darotonoto ko andude ƴewde oɗo henna mi ƴeewa oɗo to tawi mi wondi e makko wonko wawi wallude leñol ngol walla wonko wawi diwan o walla ko wawi wallude leydi ndi on o walle o darne o fewne o mawnine kono noon hannde enen politique meɗen yaari ko bandiragal cehilagal ɓe yummako walla neɗɗagal tan koddigal ko ɗum woni hannde politique meɗen politique men kadi ene waɗi kadi tuundi ko français wiyata ene waɗi sal ɗum ɗon sa en ƴeewi ɗum ɗon ndiɗon tuundi holko addi ndiɗon tuundi ko neɗɗo foof wonko ɗamini wiyatana min de tomi wonde oɗo ma won ko dañmi e makko an a ƴeewani holko diwan o dañata holko wuuro ngo dañata holko leydi ndi dañata holko bandiraɓe hoddiɓe wondaɓe holko ɓe dañata machallah eyyi ɗum ɗon somi nani haalama ceerno Oumar nawno mbiɗa enen politique fuutankoɓe ko leñama ɓuuri hen hewde anden ko wiide ko ne ɗum bandam politique moom so ari no fonno wadde généralisé par ce que yimɓe ɓen nden so mbaɗno politique neɗɗo goto ina wawno wonde e région no waɗa politique yimɓe gonɓe région fof jiiya en koye ma holko addi hannde gimmiɗo fof wawi wiya ina waɗa créé mouvement mum
mouvement ala ko woni mo créé sona yidde hen hunde yidde dañde hen ko muɗum machallah walla yidde hen hebde galle muɗum walla yidde hen hebde succès kala to yimɓe tolni ina kala inde maɗa yidde hen hebde succès ina heewi nan hoore hande ko ɗum nannata ɓe politique ɓe alors que politique ko développement politique normalement ko ɓamtare ene fonno nadde politique pour ɓamtoɗen ɓamtare noon wona min tan goto par ce que politique sa ƴeewi politique ko kañum waɗi kañum waɗi découvert leydi o woni politique so mar gouvernance moƴƴani haydara moƴƴa leydi haydara yahata waɗa toon donc noon e wi ko woni ko e nder politique ina yaaji woni fu mimɓeɗo ɗo wawi won gona ɗo ene fof mbaɗen politique goto nden gonen yimɓe wooɗi hande fuutankoɓe hande holko tagi enen eɗen ɓuuri rendude gonen neɗɗo goto rendude ballodiren mbaɗen profito e temps mo gandantuma hoorema en dañimo mbaɗen hen profito mbawen hen yiide koye men mbawen ɓamtade jaren yeeso par ce que sa ƴeewi hande enen banggue fuutankoɓe to ina heewi ko manquiɗe ɗen réseau ji ina dañi ɗo garata ta probléme de réseau nan courant koko foti sarade machallah ina sari laabi ina foti waɗede machallah ina waɗi kono noon hande sa ƴeewi politique meɗen développement ina manque par ce que moni fof ƴewata ko hoore muɗum somi woni milliardaire min hanti watni mi soodata yimɓe ɓe gara yam somi sohliɓe waɗa développé haalis kewɗo pour mi heɓa hande to hande yewti noon janggo kamɓe gandi yoɓe gonɗon haɓe sohlaɓe kadi joni ceerno hono jiwɗa ɗum eyi ko a haali ɗo ko faati e banggue hande moni kala ina waɗa mouvement woni ɓe mbaɗa groupe aji mabɓe walla ɓe mbaɗa hen goomuji mabɓe ɓe ƴeewa wadde goto e mabɓe foof ene ƴeewa no dañirani hoore muɗum wona amo ƴeewana no dañira leydi ndi wa komo ƴeewano hoore makko ɗum noon koto ardiɓe to ɗum woni ɓen ardiɓe noon ɓen ɓe kamɓe pormata ga sukaɓe ɓen sukaɓe ɓe ganda hay hunde ɓe ƴeewa ɗumen ɓe keblo ɗumen ɓe mbiya ɗumen aha gare mbaɗini min ɗum ɗo minen min mbaɗano ɗum ɗo henna ɗum noon ko ɓerat mbaɗa ko ɗum waɗetaki kadi ɗum moƴƴani sukaɓe cukalel saɗa jangguin ɗum ko nafata ɗum janggo ko ɓeydata ɗum ko ganduɗa janggo so tawi ene ari hande taw janggo ene wawi wallude ɗum walla kadi leñol ngol walla kadi diwan o kono cukalel so jangguinama hunde ɗum ɗo ko nafata so tawi en ƴeewi a haali ɗo joni ko faati e ɓen mouvement ji ɗi sa ƴeewi goto foof waɗita mouvement muɗum ha wona ko dañi hunde takko président taw tuta haalde président hay hunde kamɓe waɗi mouvement ji fof hande ko tawi ko caɗele gonɗe fof hay goɗɓe mbawa yewtude caɗele ɗe ɗon wadde ɓe mbawa yewtude caɗele ɗon mbawa yiide président mbawɗo yiide président o kadi enen kadi mbawata yettade oɗon en kaldata e oɗon kaldaten koye mabɓe ɗiɗo coccuɗoji goɗɗo ɗi ko ɓe kaldete ɓe haaldete ɓe noon ɓe mbawa yettade kadi dow hen wonɓe hakkude meɗen laamu ɓe ko ɓen kadi en heɓde haqqeji meɗen e laamu kono noon enen so tawi eɗen peela tan felore meɗen min hoore min to ɓoɗo felanmi ko lamɗo bi garnoɗo ɗi kam wotnam to wotani kam minen somi heeɓi minen mi woɗa ko mbaɗannami ɓaydi noon o wi kam somi waɗana ɗum ɗo somi waɗi ta waɗini kam ɗo somi heeɓi mais mi waɗani annene ko jiɗɗa ko en mbiyani yono ko foof tan Fouta walla yono ko foof Wudduru walla yono ko foof diwan Dande Maayo ala mbiɗen ko yo fondu kay ɗum kay tiiɗani sa waɗiɗa hen ligguel mbaɗɗa kuɗel mbaɗaka hen laalguel ƴetta ligguel mbaɗaɗa hen yimɓeɓe ganda ndeke oɗo so tawi o jogui golle ma goto foof heeɓa haqqe muɗum kono noon ɗum ala e nder leydi meɗen hande Sénégal mo kaleten leydi Sénégal hande ɗen caɗele enen goodi toon mawɗo leydi ndi o yejiti ko waɗatano min gadimi feldemo ko guila e jappere makko atande nde o heeɓi jappere makko ɗo e wuuro Podor Libreville ɗo nde o ari ɗo sondage makko ɗo hen amo ƴeewa so tawi amo wawi wonde président walla wawa wonde président ɗo jinmi adorade on ko wona Sénégal naɓe Habibou Sillani ko wayno Saydou Kane ɓe darima ɗo darde tinde e garangal makko kono nde o yeehi hawo heeɓi laamu o yejjiti ko ɓe ni o adi yejjiti ɓeɗo hen sukaɓe Sénégal naɓe mawɓe patron eɓe gonnoɓe toon gawtaɓe fof waɗi gollal muɗum waɗi teddugal muɗum waɗi fayida muɗum ɓe jooɗi kay ɓe jooɗi ɗumɗoji jooɗi yimɓe jooɗi hen timta jooɗi ɗittota jooɗi goɗɗum pour ha mbawa andudemo yimɓe mbawa andudemo kono ko waɗi ko fof ko Fuutankoɓe hay goto goɗɗo yiyata ko Fuutankoɓe waɗi ɗum ɗon
kono bonande fu nde o wanno kanko moƴƴi fu nde waɗno ko bonande ɗon o yiɗi fuutankoɓe min kam ɓoɗo wawi haalde ha ɗum ɗo ɗum nde tawno Fouta haydara yaani e laamu Macky Sall laamu makko ko zéro Fouta ala fof mo waɗi ɗon eyi caggal ɗum ceerno Ousmane Ahmed ceerno Oumar Ndiaye min nani ko kalɗa min beltima e jaabol ngol eyi caggal ɗum to kalɗa haala mawɗo leydi ndi e no laamori en ni ene manki fewnitade Fuutankoɓe janide koye mumen eyyi minen ɗo yiyanna mboɗo sikki kanko laamɗo gonɗo dow mboɗo sikki wonmo halfini hakkude makko e men mboɗo sikki won gonɗo ɗo elle mi nani hikka o wi mo wat e lycée toon to cuuɗi men Wuduru mo wat lycée toon to cuuɗi men Koundin eyyi jinnomi ko humpitade kanko binoɗo mo watto ne wayno hono maire Ablaye Sall Sall mo golle ɗe puɗɗima walla ɗi puɗɗaka min kinani kanko haalno ɗen golle sote ɗum ɗum wonata ngo koyɗol mumu weeɓata famde ɗon ngol jaytataki min kam so tawi o wino omo waɗa ɗum ɗon min kam mi nanano ɗum ɗon kadi mi nanani kadi wiyede o waɗi ɗum ɗon mi nanani o waɗi ɗum ɗon mi yiyani kadi ɗum so waɗanoma tan walla so wenom ene waɗe mi tinano ɗum ɗon kono noon ɗum kam ala ko laati hen koko mbiɗa ko koyɗol mum eyyi joni ceerno Oumar ko mbiyatmami tan par ce que en kewno heɗade discours mawɗo leydi woni son excellence monsieur le président Macky Sall mo wiyanno titre foncier makko ko Fouta en nani kadi amo wiya ɓinguel morowo ko ñande julde moroto joni enen asli en jaawi wadde réclame par ce que guinden ha joni mo en wiya titre foncier makko ko Fouta kala élection garɗo en dokkanmo voix ji meɗen en dokkamo carte meɗen ha ko gaño toon foof haydara heɗotako fof kanko jeeyi donc cikkuɗa wona affaire de wiide ina waɗa affaire de racisme walla goɗɗum cikkuɗa an ɗo gañotoɗa ɗo dokketeɗa ɗo foof sa wawi est ce que a ruttotade hay soko seeɗa haade ma woodede ɗo gonguel eyyi a jarama seydi Gangi laamu wona no cikirten ni laamu tan waɗat ɗum ko weeli ɗum waɗanma an koko muusima ko laamu a waɗat ɗum ko muusi ɗum waɗanma ko welma ko kono enen jaareten ko laamɗo o yen mbaɗanmo ko weeli mo cikken mo waɗanen ko weeli ko o wi ɓinguel morowo firata hayso ko ñande julde ma moro jamma julde janggo kay ko julde moroto kono enen duuɓi sappo mbiɗen Macky Sall o laamima leydi Sénégal ko wi amo waɗa Fouta ko e nder lebbi sappo e ɗiɗi ɗo wawa wonde ɗum wawa wonde c'est possible ɗum wawa wonde ko wawa wonde ko noon ɗum waɗi caɗele Foutankoɓe ha tenki e dande ma ko ɗum wonɗo e jogre ko ndo rawani wonno o arno fixe o Fouta o ari dande ma o waɗi noon pierre o wino so tawi mo waɗa litte no mo waɗa hen hôpital mo waɗa lawol dande mayo o roti o wi hen nan ɗo joni koye ndungu wona ha ndungu silti joni noon ɗum haalaka joni ndungu ari joni kadi ɗo joni ma ndungu silta fotata wonoyde ɗum kay ko yimɓe pamɗon tan en mbawa wiide Macky ma wat hunde o waɗanen hande hunde ko yimɓe ɗaminino e makko foof surtout ma e dande ma ko Fouta foof hande ene woyimo dande ma ko woyde hande kamɓe koɓe ɗamtide men makko haydara ɓe ɗaminaki makko hande diwan dande maayo o mbiyata o ko ɓooyani tan heewi ganda so ɗimɓi lew elle en jii kadi nouveau projet mbaɗaɗo redemare wadde lawol ngol ɗum ɗon noon joni ɗum kam warama redemare walla ha joni naɗo wonno ɗo tan ɗum walla oɗon ɗamini ɗo e ndungu sirto ndungu so sirti walla avant ndungu sirto golle ɗe jaata Seydou Gange toon ko haala gotta ko haala politique neɗɗo ƴoƴata ƴoññete neɗɗo ƴoƴata ƴoññete so tawi a hangama a yi o ko kangal o wi omo hanɗima omo ɓeydo hanɗindema ko an tan woni kangal o nden noon kanko Macky Sall hande goomu dande maayo ɓe mbaɗi bulletin mouvement mabɓe bulletin hande dande maayo fof koko hawri
wonɓe wuro e wonɓe caggal wuro e wonɓe caggal leydi kamɓe fof hannde haalaka ko goota bilteni hay goto wotantama oɗo woni o yettima ɓe ngala hannde leader maɓe mbawi ƴewde ɓe mbawa wonde ɓe kamɓe fof ɓe mbawa jabde ɓe gonda e muɗum kono ɗo joni e nder peeje less wonko haaletake yettan waɗe tan yiye kono ɗum wonko welani hen haalde nde tawno ɗum koko suuɗa ɗum so tawi ɓaydi e ɗum ene qima ene waɗe oɗo sa hannde bulletin o waɗira tan ko yoɓɓe hay goto oto wotam o waɗe ni o dañata o hedde ɓe dañata mawo andu ko dañanno e Fouta walla ko dañanno e Dande Maayo so rekkili ɗum ɗon noon ene addi ko wiyete hen ɓeeɗo immiɓe hen Arabie Saoudite gaari hannde ene pewnana Dande Maayo ɗum ɗo hen ɗum ko haala kecce walla ɗum wona gonga laataki gonga ko ha woni gonga ko laati gonga ko en jii ɗum ɗon hannde Tivaouane nana waɗane hen hôpital ene jogui hôpital nana toon e joni noon ɓen ene jogui teɓen binamo kalna o visité moɓe dokka o ɗum Dande Maayo ala on visité te ɓeega kalis nana jooɗi état ene jogui kalis to kalis ala ko wawi e Arabie Saoudite kono tan mi arta e ko mbiɗa ko hôpital Tivaouane par ce que hôpital ko hunde urgent hôpital ko cellal par ce que hannde sa yi neɗɗo no hunde yo taw sellu donc an ɗum ɗon joni hôpital e lawol walla environnement walla ɗum ɗon est ce que joni cikkuɗa wona hôpital ɓuuri wadde wonde farata e dow ɗum ɗon walla to ko jiɗɗa wiide Fouta to Dande Maayo aussi ala hôpital ndin mi mbiɗama hôpital ko mbiɗa hen ma ko gonga tigui ɗum woni apongal Dande Maayo koɓe ko ene koddi kono gondani walla gondi koddani goo ɓe ngala hôpital ɓe ngala lawol kala koɓe cuhli ɓe jeyata ko ha jeeri te jaagol maɓɓe tuggi tan ko oɗo waktu mo gonɗen ɗo joni joni ko 16 heures walla 17 heures fayi subaka so diwi ɗo teɗa a wawa ummade ma nde ha jeeri laabi moƴƴaji eyyi joni ceerno saɗa jogui oto maɗa sa soodi oto ma lebbi tati saɗa dogno ɗon a woppi ɓaano terte oɗon oto bandiraɓe ɗum so yimɓe ne guure ɗam ɗon gurnamte ene mbiya ene jogui leydi ene jogui président leydi ɗum ene ɓuuri jogade kañum ene volonté koye men mbawa ƴewde wadde hen kañumne no mbawi foynede koye men eyyi enen Dande Maayo koɓe enen kam sen jiiɗi min ken Dande Maayo koɓe min komi pecciɗo ko mbiyata ko tan puniɗo ajjoto min komi jeerigui komi Dande Maayo par ce que yummiraɗo ko Dande Maayo jeeya babo jeeya ko jeeri nenama jeeya ko Wudduru nenam jeeya ko Dande Maayo e Wudduru Wudduru jeeya ko Dande Maayo toon woni reedu e Dande Maayo joni noon enen Dande Maayo koɓe eɗen mbiya eɗen jiiɗi hôpital eɗen jiiɗi lawol et puis lawol ngol il faut gollata ɗum seɗen jiiɗi ngol golle ko président heɓata majorité ngol wawa continde joni sen mbaɗi bulletin ni président heɓani majorité est ce que lawol ngol mamgol waɗe walla ngol yoɓete ɗum ko gandal Allah ko président dañata ko ɗum en mbawa wiide ko ɗum ɗo o dañata walla o dañata ɗum ɗo kono enen eɗen mbawi wiide kam iide meɗen mo ƴettuɗen o ko on iide tan mbawɗen yaadude so tawi hen woni lawol ngol enen hannde Dande Maayo hannde hay goto maɓɓe hannde sohlani ni lawol walla hôpital koɓe cohluno e makko ko hannde kamɓe koɓe ɗamtini mbimami kamɓe koɓe ittuɓe ɗamamuye mabɓe e makko kam ɗamamuye mabɓe e makkital koko ɗiwi ha laaɓi ay mi heeɗima nane ɗum ɗo information goto ministre o budget o ɓe ƴettati budget o eno wayno mi yejjiti hono ñalawma ko jaw guijulon so yehi guijulon ɓe jaato hayre nde bon en tout cas ɓe heeɓi kam koɓe yahoɓe kam ene wawi koye falade yonte gila nim so yettaki janggo